non bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe hande ko 12 lew janvier ujunnaji 2019 caggal jibinede annabi Isa ibnu Maryama gonɗen ɗo koye nokku jaawɓe ɗo wiyete wuro bellu noon eɗen gandi ko wuro ganni wuro teddungal saabi ɗum ko ñalɗi ɗi ganduɗa ko ñalɗi pinal e ñalɗi dawugol ɗi ganduɗa ko bandiraɓe men sehlaɓe men bandi men debbo Safura Ceerno Mody Sow wondude e Hamidou Ceerno Mody e bandiraɓe mabɓe kamɓe juɓɓini ɗiɗo ñalɗi baɗɗi fayida ɗi ganduɗa jaawɓe rewo e worgo e denndangal kinɗe jaawɓe hay goto ngakkani bandiraɓe kala ngari jewtidi kaldi pamodiri waɗi fayida on jiiɗiɗo ganni on jiiɗiɗo ñantule sukaɓe rewɓe jokolɓe yontaɓe no wayanno hanki sa gande kolli beeli mbeɓani nde sukaɓe rewɓe mbiyanno somi fini yomi ñalle jaawo somi hirdi yomi waale jaawo somi majji o ƴogo e jaaɓe koccam jawɓe mbiyanno janggen ha mbawen dokken ha kumnen pellen ha kuuɓen nawen manore dokken gueɗal maabo suudu paade kay gueɗal ndene jaalan on jii oɗo cosaan on jiɗɗiɗo ganni ko ganni fina tawa ñalawmaji ɗi mbaɗi fayida ɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV haalide ganden ko dole Sénégal gonnen ko e wuro bellu ɗo e nokku jaawɓe e wawɓe en kaalino nene inde e yettode fanmi Sirandou Ba mbiyetemi golle gollaɗe ɗe ko Safura Sow en Hamidou Ceerno Mody en Oumar Sow en ko ɓiɓɓe amen ko dendiraɓe amen ko ɓiɓɓe tedduɓe kamen je ñalawma minen amin belti tampere fof min ala ko jaranani min hen ñalawma hande o hay sa wi guiya goto amen guiyal musata ɗum Allah e weltade e ñalawma he machallah tabarakallah machallah Safura Sow ko miñiraɗo moƴƴo jontaɗo machallah tabarakallah ñalawma hande o so ummima tan min ndewat hen ha nangue guila subaka ha nangue fuɗa so Safura Sow ummima tan min ndewat hen anene mi wona korɗo mi wona bambaɗo mi wona ñeeño kono komi kanko kam komi korɗo makko komi ñeeño makko komi bambaɗo makko nene nden jawɓe joguino ñantule ɓooƴe taw wona ɗiɗo comji ko saabi ɗin comji jaltani koyne ɗeɗo jawe e caccaji goɗɗi gonno ko saabi ɗon jaltani mbaɗi kamɓe tan becci comci ɓe gaddani amen ɓe mbi ko tertorɗe laamu kono jawɓe nanɗa mbaɗi cosaan ha heewi ɓe jiidani e amen kadi no mbaɗi kadi wona hono ko min mbaɗi ko machallah tabarakallah a jarama banam debbo ñalawma hande o holko siftuma ko kalanta bandiraɓe Piindi TV ñalawma hande o ko weltare tan e nder pulaɓe fof fotiri wonɗo ko ñantude fulɓe jawɓe gonde waɗaɓe kala bandiraɓe wonɗo ko wutteji gaaɓe e jawe kanŋe e jawe koyɗe e cacci ɗum hande ko weltare tan fulɓe ɓe mbaɗi hen fayida e wutteji gaaɓe e kala kono yoɗanno e pulago men hanki waɗama hande banam debbo inde yettode ko ɓeyta hen assalamu aleykum wa rahmatullahi min mbiyetemi ko Hamidou Ceerno Mody min Safura jiiɗi yumma e baba e Hamidou e alhamdoulillahi eyyi no ñalawma o wayema hande alhamdoulillahi ñalawma o vraiment c'est un grand plaisir aujourd'hui hande kam ko ñalawma weltare leñol jaaɓe fof nan ɗo rendi ennam fof nan ɗo rendi jokkere ennam fof nan ɗo hande machallah ko weltare tan dal min kam miɗa andi komi beltiɗo ha ganda mi mbeɗa manquirani konngudi pour haalde weltare ɗo tolni hen dal yo en ñaago Allah yo Allah nago ɗum yeeso te machallah ene waɗi a jarama teddinaɗo ñalawmaji ɗi ko gorko bokke boyguel guila e cangol e feelaji cili jama cili geddaɗo boofi malaw Sadio tengu hen guddiguel joom woni Abdoulaye Daawuda huudi Ajara Abdoulaye Daawuda mo ganduɗa kañum teddinira wade lappol jongol bangol fayida bandiraɓe tedduɓe no feewi en jetti Allah noon en jetti sababu o ko mo ganduɗa kañum woni ABDULLAAY Samɓoyi wondude e miñiraɓe mum e mawniraɓe muɗum kamɓe balliti en mbi alay saago mbawen yaade ndu tan Safura Ceerno Mody e bandiraɓe ɓe kala en jettiɓe kamɓe kala dañama ha heewi faggama cosaan o yalti haalama nanodirama ko ñalawmaji jawɗi bandiraɓe keɗoɗe jeeɓe ma en gartu en so Allahu lamɗo o jaaɓi leja inde yettode Salama Sidiso Piindi TV no namdoma hande holko kewi ɗo e wuro bellu e hollo ɗo ñalawma sowona weltade e welamma e keewi ki yiɗirno fof wayi noon eyo tanagay min belti ne welni emin belti ɗiɗo comci ko kodi kalata ko comci gabɗi walla ko comci jawɓe walla koɗi woni kono dontuɓe ɗi walla ko comci kesi comci affaire otes o tan affaire fedde nde
e weltare a jaam ɗum noon ha joni ko Piindi TV gonɗon e yebde banam debbo inde yettode min mbiyetemi ko Sawdata Ceerno Modi Sow ñalawma hande o holko siftintoma e ñalawmaji jaawɓe ɗi nanannoɗa hanki ñalawma hande o vraiment ko ñalawma weltare ñalɗi pinal kadi e ñalawma jaggatde Macky Sall caggal Hamidou Modi caggal Oumar Ñangoudi Sow e caggal Abdoulaye Daouda Diallo min jiiɗi pour deuxiéme mandat Macky Sall inchallah au premier tour min belte ñalawma he no feewi bandiraɓe foof notima waɗi réussir amin ñaago Allah yo yaaru yeeso bandiraɓe foof beltima on jarama ko saabi o mbaɗani ñantule jawɓe joguiɗo ñantule ɓoyde ko saabi o mbaɗande ñantule ha joni tan ko cosaan ɗeɗo ñantule ko ñantule pulagu ko ñantule pinal ko ɗum waɗi min jeehi hen kono ha joni kadi ko pulagu tan anne ko pulagu tan no mbiyeɗa min ko Umirata Diallo mbiyetemi eyyi ma jafoɗon noon komin tampuɓe koye organisation he min goni subaka ha joni eyyi ko yo feew tan ko pulagu ummini ko communauté jaawɓe ko pourquoi yimɓe foof ne jeeya pourquoi pas enen fulɓe ne ko woɓɓeɓe mbawi ko eɗen mbawi ko ɓuuri ɗum inchallahu rabbi ɓen mbaɗa ha darnen ha mbaɗen feere ha président Macky Sall jottoɗo enne watta ɗo 5 ans pulagu ko ummani foof ko ɗum yahata inchallah rabbi on jarama jawɓe mbi jangguena ha mbawen dokken ha kuɓenen pellen ha kuuɓen kalta ñalawma hande o banam debbo ñalawma sona weltade tan min beltima no feewi min beltima hen banam debbo no ñalawma hande o wayema machallah ko weltare tan ko ñalawma pulagu ko ñalawma weltare machallah yo yaaru yesso tan jara yo yaaru yesso tan machallah hande ko ñalawma pulagu ñalawma Macky Sall noon on paami gonɗen ɗo koye ñalawma jaawɓe bandam annene mbiyeɗa min mbiyetemi Kajjitiɗi Ba no hande wayema sona weltade tan ñalawma jaawɓe min beltima hen a jaama Miss no mbiyeɗa min Mariam no hande wayema hande mo machallah kala komin jakorino e ñalawma he tan vraiment min beltima dal ndeysan jaama kam o jaama a wawa susalde pulaar no wiyeɗa Faati mbiyete no hande wayema o ñalawma ko kewiɗo hande machallah sona waɗi fayida min beltima no feewi machallah min jiiri no yooɗi kadi min beltima no feewi no min jiɗirnoni kadi min tawirino machallah bandam ɗum ɗo ɗiɗo cacci ɗi holno mbiyete ɗum holno wiyete andan wiyete ɗum wiyete ko cosaan dañaji koɗe kala dañaji ɗeɗo ɓe mbiyata capital pulagu de mbiyete annene bandam ngal ɗo ñatgal ɗum ɗo holno wiyete ɗum wiyete ko ceen kanŋe waɗirte ko pour pulagu e mbiyataɓe ko Aïssa Soy ko Ama Sambel ɗum ɗo wiyete ko cadde eyyi wadde ɗum ko yombayɓe walla fulɓe 100% eyyi bandam no mbaɗɗa no mbiyeteɗa Aissata baba no mbaɗɗa no wiyete hande waye moon hande sona min belti jaama banam debbo no mbiyeɗa wiyetemi ko Mariétou Aliou ɗum ɗo holno wiyete wiyete ko mbeɗu ko naftorte ippata ko kosam waɗata ko kosam lahal ngal wiyete ko bata fulaya jaɓɓorgal kosam no woodi no wayanno ni e jawɓe ha joni no kosam wayanno e jawɓe nayi no godi kosam no woodi ha joni noon wayi ha joni wallahi banam debbo ɗum ɗo holno wiyete ɗum wiyete ko kuundal ko nafata kuundal nafanno ko mawɓe men ɓooyɓe nen ɗum kutortono pusorteno ko lacciri eyyi beele no huutoya ha joni e nokkuji jawɓe wonto hutorte kono kadi wonto hutortake ina futore fuuta ha joni ko saabi hutortake ima taw tubakoɓe gaddi gandi men ta yimɓe paate jamdi kono ko ɗum ɗo woni cosaan woni aada cosaan a jaama hadama dema am jaam alle jaam no mbiyetoɗa Aminata Demba Hawa anne ɗum ɗo holko yahata ɗum nde horde ko yahata e nde andi ko nde yahata nde yahata ko hutorade pulagu e dow portement ji Abdoulaye Daouuda Diallo e min gandino ɗum kadi ko pullo minen ko min fulɓe ndeɗo horda ɓirat daaƴa penda kasam ɗam kuyta
ko ɗum tan kadi woni pulaagu kadi ko min gardi ɗo ko pulaagu kadi ko pulaagu ngu pour Abdoulaye Daawuda Diallo ko pullo goto fof woppi haaju mum hay hen goto famɗani haaji kono minen kala ko faate pulaagu amin jiɗi ɗum kadi min jiɗi Abdoulaye Daawuda Diallo ha gonga kadi goto fof kala no yiirimo ko yiddema tan woodi ɗon kam moƴƴo bandam jaam ñalli toon pullo jonta ɗo ngal ñandugal ɗum ko woni ɗum ɗo holko woni ɗum ko burgal wiyete burgal ko sifa goy wonde burle sifaji kewɗi burgal ne suufi ko ñawɗogal fulɓe ngal no wiyete emin cuɓoro kasam ngal no holno wiyete ha ngal ɗo holno wiyete ngal ɗo ne wurwire kasam eyyi yo mbay ɓe men ɓe jogode ɓesɓe amen ne jogode min koɗe ñawdogal amen so dayi amen ɗon kirtaccude ko kanji min bujoto e maayo ko ñawdogal fulɓe eyyi minen jawɓe ha joni min kedde e sosane amen ko min joguino han keccoy ha joni min jogui eyyi ɗum ko korowal kanŋe woni ɗo eyyi ha ngal ko pulaagu tan min tawno ko mawɓe amen ñantoro ha joni min gaccani emin jogui ha joni emin kutoro ha joni eyyi onon mbaɗa sukaɓe moɗon sukaɓe moɗon mbaɗa ɗum ɗon sukaɓe ɓen ha joni min mbaɗa ñaaƴi kulalatiji ele gonni ɗo e cegeneji ɗiɗo ha joni minen jawɓe de min jogui min kutoro ha joni majjani e jaw majjani kay hay hande ala yamin codoyde min goccita ko min woftuno ko min gaddi a jarama fo ala ɗo koko woodi ha joni a jarama kam eyyi mide Safoura e babiraɓe min jiidimma e baba way sera Moussa mbiyetemi mbiya ko koyli ja eyyi